يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. لما دفتر خمرة ولي الاستفسار لأنه كأو كرم وكوجه فإن الصدوق التوسي ولي شيخ الطائفة رافضي جانو غسارة عندكم ينول جدوك وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. مصيبة جل بهاري إنفو إن جنتو ديدو يوترمك كنك وحابياجو أوي إيوان دما ندي دفتري دو كوي إتي دو الصدوق أم التوسي كنك وي إتي شيخ الطائفة ويلتي أوي Rafida jong hino andi ko wonde wawlude do kon o we Rafida jo hay goto anda ko wonda wawlude kon ko wonda wawlude do kon dum do ko angal andugol ma wadi sida wawlude dum do bay hida ukki e hunende a alana e mudum gandal bal Allahu hadima dum sitawi ko gonga ko ajuldo e o mo wi uda do ko kanko wi ete as-saduqu hida jillindira piji gentum yetoma bay ko min andi awoli don ko hombo wi ete as-saduq as-saduq ko kanko woni karamo kojo tawado e karamo ko be shi'ata ahlil bait alayhi musallam jibinado hitande 305 fergunulado yani hitande temettati e joyi fergunulado inde makko jento ko Muhammad ibn Ali ibn al-Hussein ibn Musa ibn Babawai al-Qummi o do deftere de o windinen as-saduq ko deftere wi'etende man la yahduruhu al-faqih teddungal may dum koko wonda jillindirde do jillondira kono ngaldinta mo anda goti ka defte ahlu sunna hono andirta ko ne defte shi'ata ahlil bayt amma non ash-shaykh at-tusi odo kadi ko karamo ko jo jibinado hitande 385 fergunulado yani hitande temettati e chapande jetati e joyi fergunulado sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko odo no wi'ete shaykh at-ta'ifa harana kon da gillindirde do kon ko on wi'ete as-saduqu at-tusi ajib o do inde makko jento ko Muhammad ibn al-Hasan ibn Ali ibn al-Hasan ko do no windi deftere al-istibsar ko ni woniri wonande jentibe ma hewbe jentade yewtereji makko du didin mu heewugol o suka anda mustalahatu yimbe sunna jiwabi ajano inde yimbe sunna haray nokirdi karamo ko be askintini be fedde ahlus sunnati wal jamaa wombe kameden konakri wobbe mabbe no yonanimmi sede karamo ko be janguden e jungo mudum e wataabe kontude do wota en accu wobbe mabbe yaltube jami'a
al-islamiyya bil madinati al-munawwara wabbe ko jami'at azhar al-sharif be yalti e ko nandi e mudum wabbe ha joni hino kallise franco arab matam konakri wabbe kadi hino ka universite general lansana konte be jannude ka qismul lugha al-arabiyya ton e hibe jonana en sede ko kambe janni en defte ahlus sunnati wal jamaa kambe janni en programme ahlus sunnati wal jamaa kala waddo franco arab lagina himo andi ko dum o jannate ko en defte o jannate ko mustalahat den defte o jannate amma non o do bay ko yidugol hala o wondi e mudum bal ko an ukki e defte de e anda fimu ko du waddi sida ukki e guuji boldu do mimmi jango mustalahat defte ahlus sunnati wal jamaa simi wowli fimu annon a jettu tu rondida ukkida ko du waddi e sida yande e di al haliji do usulul kafi ko defter mabbe marjiu aranere molanande denno e nde wiyetende al istighfar usulul kafi ko kulaini windi ne wiyetere muhammad abu jaafar muhammad ibn yaqub al kulaini ko windi ne ko wadi ne mu jalla bi jeetato feccine fecci feccetati mu jalla bi didi arano on o wadi den don al usul fi din ko be fibata kon ko nyabben don dido wadi o taw ka kala lundi do ko ne der popo haray o lundi ke dina rafida o detti mu jalla bi joyi hikkuro don on o wadi den don fil furu furu din ko be regirta joni mabbe den kon kan nyaawoje salli e julugo korta ma be wadi tano o wadi mu jalla bi joyi o detti wotere sakki dinde jeta tirene to dinni de kitabu rawda fil kafi nan non wadi ne al adab wal adkar e ko nande mudum wasulu ne oran karmo tojo mabbe mola na do wetedo ibn al babawayh al qummi o wi ka defter makko mir'atul uqala mir'atul uqala o inni wa al kafi sahihun min al jild ila al jild أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مصيبة جلون سلمنا مولانا مسيدون جام كالاكا هكورون حراي سفئي دون كو يوتري أو حابياجو جولي دو دكار رو حور رنج مودون رو هدون جلي مصيبة جلون سيئن ميريجي wondi e nder yewtereji makko din fow en ruttaydi en jettay programme meden on fow waden e dum don bay mereji din di lannata ko buri hulbinade ko si tawi goddo holama si goddo wi'ama ko o gando tay o ukkoto e nder piji di o alana gandal eni o majja o majjinora ko dum buri hulbinade tawa yimbe dolle dolle no jento dum be holo dum kambe be jaba dum don finde dum hino hulbini en nani do ko yewti wo mo yewtude fi defte shi'a don geli yewtere men sakkitinde en holluno wonde o anda fi de defte himo ukki tun himo jumpa o sendindira inde karamo koobe o wi'i do wonde ma ko karamu kojo mabbe mawdo wi etedo ibnul babawai al-qummi no wolir non den fillorde o wi on no windi deftere innetene mir'atul uqala subhanallah mir'atul uqala li ibnul babawai al-qummi la hawla wala quwwata illa billah honto ittuda dum hombo yetima dum honto yiuda dum o anda dem bure tanjinaade haray ko nokku goyi goddo no windi o faamaali moja o jumpi o detti o yani e mum himo wowla tum himo wowla bay kambe be sikkude ko be wowli kon fo Allah landito ta ko be deftere tabitune anda nden wonbe der mojo be de yawtuten e mudum hibe andi en eggay riwayaaji ton defternen ko mir'atul uqul mir'atul uqul ko sharh usulul kafi lil 'allama al-kulaini rahmatullahi alayh
o yaltini hadisaji ittadi ka usulul kafi o lo'ini goɗɗi o sellini goɗɗi e nder nden deftere mir'atul uqul. Ko windi non nden deftere alhaali o hino wulɓini goy, ko windi nde ko Muhammad Baqir al-Majlisi winduɗo Biharul Anwar. Joni non ko torotoɗen o wahabiyajo koyo o waɗu yewtere ko yowiti e ɗum ɗo kadi ilzam, o holla yimɓe ɓen o inniiɓe ɗum ɗo naano woniri, o toroɓe yaafuye, o toro jama o yaafuye ɓe fow, o tuuba o rutto, o tuuba o rutto. Yaani enen ɗen jaɓi haray ko angal andugol waɗi simo wowlde, kono si o duumike mum o ruttaaki, o toro jama o yaafuye yewtereji makko ɗin ko hewtunoɗon, nden ɗon kadi natte to yimɓe ɓen anda ko o wowlani ɓe kon alhaali on naano woniri, haray on ilzam ɗon kadi o wonta e hoore makko. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خساراً.